weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to boyinaji camɓe Wourossogui hombo galayaɓe cankona ɓoggela cankona hiraya ko on waktu yoni ha to dañcaɗi e nder galle Oumar Ba di kuɓɓuɗo ba eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal jonde kaldigal hanki hakkude ardiɓe cetal Sonelek kuɓɓam leydi ndi kamɓe ɓe no hutortoɓe caggal kaldigal gam teskede hewɓe ne gullito ceergol ɗin facture aji ko fati e banggue facture aji coura to leydi Mali walla mbiyana Mauritanie ma artan men e lappol hoorejo leydi ndi woni musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ɗon ɗo hoorejo leydi Mauritanie tawete to Bruxelles gam tawtorede jonde kaldigal ko fati banggue yoga e cate ma dañ kadi ko ƴelliti hen yoga e dossier ji leydi Mauritanie taw koye golle hitande fanede to leydi Mali laamu leydi ndi ndu hende CNT yowi ɓen terɗe nayyi gollotoɓe nduɗon suudu jeeyi sababu ko ngakkudeɓe golle ko alda e hujjaje kabaruji men manawina to Guinée Conakry Côte d'Ivoire RD Congo Cameroun Tchad Ouganda ma en jaha to Gabon kame Sierra Leone ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade ɗum jeeyi sababu edmarka ko catal daringal darnangal guila hittande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi woni 1984 holko saabi on société darnede toon to Malaisie gam seedede ko yimɓeɓe ñamata eko jarata eko poppoto kala alana ɗumen cellal ɓalli haydara ɗum jeeyi sababu noon Edmark ko société mawɗo hande o kuptidinɗo windere nde kala ɓe pewnata ko produit ji ko fati bio aɗa yara tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa an neɗɗo joguiɗo caɗele ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala hen sifa no wawi wade so tawi gonɗa koye Dakar lamorgo leydi Sénégal sa jokkodire Edmarka ma waw yaade ha toon mbaɗa consultation ɓanduma kala ɗum noon yoɓete ko ujunere mbuuɗu maɓe jiitu kala ko gonduɗa ko wona ɗum ko noon Edmarka ɓe jogui ko produit ji moƴƴi taw kadi ko cafroji ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon on gonduɗo e ñaw biyeteɗo drépanocyteuse eɗen gandi ko ñaw mo ganduɗa musata ko ƴiye soora nata e ɗaɗi kala on neɗɗo noon joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala joguiɗo seero sattugo donkowo yaade dow wuuro kono ne kadi asma cattuɗo no feewi fode sa ɓattima oɗo hen société ma dañ hen jaam Edmark so tawi aɗa hutoro produit ji mabɓe ene artirma ha e duuɓi maɗa ene dirguita Grèce on neɗɗo jaaɗo ha dañi ɓandu nonne kadi neɗɗo jiɗɗo ɓandu ene wawi walludema daña ɓandu taw kadi wona ɓandu greffe no yaafa ko wona ɗum ko noon Edmark ene haaɓo ñaw biyeteɗo diabète cancer sukaɓe taratoɓe leecce debbo donkuɗo ɓesnude joguiɗo caɗele goragu joguiɗo caɗele to banggue jimde e ñamde ronka ñamde ko nonne kadi kala e mum de Edmark ne artirma ha e sifa mbaji maɗa kala prostate yoga e ñabbuji goɗɗi taweteɗi e neɗɗo kala sa jokkodire Edmark ma yiito hen hoore maɗa ko société baɗɗo fayida hande taweteɗo e nder jokli windere kala kono kadi hande mo ɗaɗi mum puɗi feeñi e nder leydi ndiɗo hen Sénégal kala so tawi noon an neɗɗo jambitowo yogay ɓalli musoji koyɗe mum koppi mum ƴiye mum kala mum ko wawi wonde sa jokkodiri hen ma wi alhamdulillah aɓe jogui café e produit ji goɗɗi kala fof ko bio a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa sa yiiɗi jokkodirde e oɗo hen société dariɗo e temedere e dow temedere kala gam wallude yimɓeɓe ha mbawa safrade ɗum noon mbatta ko 00 221 77 658 88
42 walla mbiya 77 658 88 42 musidɓe tedduɓe edmarka ene walla yimɓe kadi ha daña golle sa jokkondire mabɓe jiɗɗa koye gollodirde mabɓe ma gollodire mabɓe keɓa produit ji jeeyɗa e mabɓe ha an hoore maɗa mbatta yeyande hoorema walla mbatta liggodirde e mabɓe mbadden danɗo faade edmark ko société malaisie jilliɗo hande o e nder windere nde kala an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonda koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase joyi yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar mo ndulmaji to karalagal ko musidɗo mon Saydou Abouba to lore mon YouTube ha mbawon yiide golle wonande jayde mon ko yiɓɓintattona no mbiron ɗen gardidi kabruji men ɗiɗo hen dumunnaji kala hewɓe e ɓesguji Sénégal naɓe ene goyto no fewi ko fate banggue ceergol facture courant ha tenti noon to fannu woyefala kolliti kala ko mbaɗi hen ɗo yettotono yettaki tene gonani jogui matériel uji ɓeydiɗi kono kadi ɗum addi haala hewka no fewi ngal cetal Sonelega wawde laɓɓitinde ke ene naata e hakkillaji taw kadi ko ɓen hutortoɓe ndiɗon mbaadi ɓenne kadi jiiɗi ko andude ko saabi ɗum ɓeydi ɗum jeeyi sababu jonde hanki kaldigal ngam yurnitade ko fate oɗon fannu beele kadi en gueɗe kala ɓuura hena rewde lawola ko nonne kadi goto e dilloɓe ngal ɗon cetal ngal Sonelega woni tabara ndoy ba holliti ɗeɗo ene gueɗe kala ma jurnite ha wonande ɓen hutortoɓe ɗam ɗo henna kuɓɓam ha mbawa yiitade en koye mumen
taw moni kala ɓermum deeƴa kono kadi hollitama kala temedere capanɗe jeeɗiɗo dañi wullitade ko fate ɗeɗon caɗɗele keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal caggal jillu nelaɓe FMI catal tambingal monétaire windere nde nder leydi Sénégal Dakar lamorgo leydi Sénégal jonde hanki conférence hakkunde nelaɓe ngal ɗon catal kame jagorɗo finance faggundu leydi ndi Sénégal woni Mamadou Moustapha Ba kame on nandidiɗo mum mo dañi yewtidde ɗen toɓɓe kewɗe no fewi ko fate banggue fannu Sénégal e ɓeto ko fate banggue golle koppareje e ngal ɗon cetal taw koye 2023 ɓe garti e ɓeto ɗen golle gam hollirde Sénégal ne fayi koyngal mum e mbadi ɓamtare kame golle dendaɗe hakkunde gouvernement mo Sénégal kame catal FMI ko wona ɗum ko noon kanko jagoɗo holliti sifande nde dañno ɗum Sénégal e nder nde hittande ko ene tolno temedere capanɗe jeegom milliard ko preje franc CFA ɗum noon jogori yettade boñ mo gendi leydi Sénégal koɗo e mayirɗe ndeɗo hen hittande Oumar Youm ko jagorɗo kono gendi leydi ndi kam woni lomtiɗo maître Sidiki Kaba hanki waɗi jillu mum adingu gila toɗɗa toon to camp militaire walla mbiyen toon to ka gendarmerie tawɗo no fewi o dañi joɗorade e commanda jonde towde gam yewtidde ko fati e gurdam koni yankagal fannu gendarmerie gendi leydi Sénégal ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi gam himmirande golle ndenka e kisala ha ɓuura kadi ƴellitade wonande armée leydi Sénégal ɗo tolniɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall hanki ƴetti laana mum ndi wawa yaɓani toon to Europe woni Belgique mo tawi hande toon to Bruxelles gam tawtorede sommet global taw kadi yuɓɓini ndeɗon jonde ko union européenne e tawtorede leyɗele kewɗe no fewi gam umminde projet ji cate certuɗe gam wallidde yogay financement ji hakkude nandiral ɗen leyɗele tawtorade e union européenne ɗum noon siftindon mawɗo leydi ndi yaɓɓi kay koyngal mum koye cetal ngal ɓe inniri hey dawñi gam gollinde sukaɓeɓe ha mbawa kañumen dañde fandare mumen guila to banggue métier e fannu goɗɗo haɓade jonde wasam gollago kanko mo leydi noon hanki o yettima toon gam ɓetodirede yoga e ciifande baɗoje gartam hitande fande wonande leydi ndi Sénégal gartaten koye politique ko mbiyeten dawrugol Khalifa Babacar Sall mo taxaw Sénégal gonɗo e jillu mum hanki to Kaolack kaldigal hakkude makko e jaydi yankoɓe ɓe garti e namdademo ko fate gurdam dawrugol Ousmane Sonko holliti ala kala ko wawi haalde en so wona wiide tan Sonko woɗɗoyi no fewi nde tawno neɗɗo ma daña ko jarani ɗum ma daña kadi ko jaranani ɗum ha tenti noon siba gurdam muɗum wiide ene yeeya ɗum walla ene fawa ɗum e dow dawrugol walla gam yiilade ko fate banggue potal koɓe mbiyata démocratie nde tawno cellal makko ɓuuri kala kono woɗɗoyi no fewi gam naddemo yogay jolɗe goɗɗe haw wasi cellal makko e dow ndiɗo mbadi siftinde moon kanko Khalifa Babacar Sall e Sonko ndenduno yiyande kono ɗo saaha jiyande ɗe certi no fewi kono kadi o holliti malgré dommage ɗum ɗo hen kala Ousmane Sonko fotano yettoyade ha ɗo yetti hande ɗo kala hanki o kotana musɗo waɗi e suka biyeteɗo Mamadou Moustapha Sène on noon janggata koye classe premiére mo ganduɗa taw waɗata ko série SD waɗanno to Louga taw kadi koye école Malick Sall ko ɗon noon dañi mal à l'aise e nder classe o woƴiti heddudake wonki mum kono kadi loskoji kollitani won ko jeeyi oɗon sababu nguyika oɗo saaha teskede woni kadi koye ƴeeɓade seeɗa yogay nokkuji ɗum ko bandiji jogitiɗi armée ji sanga 3h jamma kañumen goni e pick-up danejo goto to Thiès waɗɗani angal Serigne Fallou ko ɗon ɓe jane oɗon station ɓe nawi ɗon kene wona million ngaji 8 caggal nde ɓe jaltini fetilaji mabɓe e yoga e kaɓirɗe goɗɗe kala garten koye accident musɗo baɗɗo hanki o toon to Agnama walla mbiyen heccanki o toon to Agnama toon to Agnama Tulela Thialle ko toon accident waɗi ko 4x4 goto
kam yani e sukaɓe rewɓe ɗiɗo ɓe kala mbasi pital men nawa to hôpital mo Agnam ɓalli mumen ɗum ko caggal tan balɗe seeɗa ɓen noon ko élevaɓe ko janggoɓe caggal tan balɗe seeɗa wonande oto goto mo hinde caggal oto goto jannoɗo e sukaɓe rewɓe tato tono ko mbiyata testére ene tawi Thiès taw ko tracteur goto yanno sukaɓe rewɓe tato amba sen pittel men kala ko étudiaji ɗum noon Jayde Weltare TV wiya tan yimɓeɓe nde ɓurata rentade so tawi ne jaaha e takko taliji ɗi nde ndentoto no fewi ha tenti élevaɓe ɗoɓe janggoyta e ɗoɓe gartata kala nde tawno otoji ɗi ne kewi dogdu sattudu woni hen saahaji jomni perde contrôle naata e yimɓe ɗum noon kala mon yaaha yo jippo lawol ngol no moƴƴi yaara jaam suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal lulde mum ma laato ñalawma janggo alhamis o nde lulde ma duumo balɗe jonde no fewi gam yurnitade projet ji 2023 ɗi golli ɗum gouvernement kame jagorɗe kala guila e golle gollaɗe ko fate yoga e fannuji teskaɗi e oɗon fannu kala étudiaji ɗi université Cheikh Anta Diop ikkada ɓen seppunoɓe ha joyo men mbiya teb ɗaccita kono kadi hollitama nogas e jeegoma ñalawma janggo maɓe daro e yeeso suudu ñawore koɓe ñawateɓe jeheten ko aton to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo ne artana men e golle wonande golle ɗe Alhaji Abdullahi Walil Ndiaye golli toon guila e jumaji ha e jamaji e nder wuuro Madina Gounass ngo Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal hettoɓe Weltare TV weltare ɓuɓɓe fulɓe andu dinama Sar Abdullahi Saar gila rawane faade joni kanko Alhaji Abdoulaye Wallo Ndiaye mo ganduɗa ko ɗanniyega toon to Zambie ha Canada jibinaɗo ɗo e wuttide ngo Madina Gounass waɗde golle payɗinde golle mantanide somade jumaji e jamaji waɗde gila rawane golɗe puɗɗi o rewɗum noon koye juuɗe kolan makko on Elage Abou Ndiaye kala e saaha fodde lebtiɗe faade joni wona jumaji en gasa so gasi noon kanko Alhaji Abou Ndiaye o ƴetta ɗin caabi o rokka ngal leegal almami jama o hankkadi kan juma watta gollede watta kadi juulede watta kadi rewede Allah kono kadi e ñalawma heccanki o ɗonde leegal Nasrullahi leegal lañji kamɓene kadi jama mabɓe o wawi gasde golle mum tiɗe golle mantiɗe ɗe jokkodiri e goto mo ganduɗa ko kalfunoɗen golle kono ganduɗa biyeteɗo Mamadou Dikko o holliti juma gulgol ɗe puɗɗi ha oɗo saaha alhamdulillah min golɗe kala ko fuɗɗorene e ngaalu waɗama ha timmi tawno koye ballal Alhaji Abdoulaye Wallo Ndiaye ɓe kodiri noon tappiji gaari micro ji gaari gaga jama o sinkede mum karo dow e less fewnede ha peewe lampaji muɗum hunde ala ko manki e kolliri weltanaɓe no feewi e ñalawma heccanko Alhaji Abou Ndiaye wawi nawde caabi ɗi e yamrode ceerno meɗen on kan juma on almami e denndangal leegal fof tawede bandiraɓe kala ko niɓi weltade mawde ɓe kodiri noon juma ka noon ko 15/14 manam juutedi ɗi ko fodde 15 métre jaaje ndi ko 14 métre kono kadi juma ka ene nawa fodde 150 neɗɗo wonande e nder jama ka ɓe kolli wetamol fewi kono kadi ɓe koddiri ɗum ɗo ɓay ko ngaalu waɗa hen ngaalu wongo fayida kamɓe kadi leegal ngal maɓe ƴettu neɗɗo maɓe payidinde mo ganduɗa kañum renata jama o guila so laaɓal jama ka hay duusriɗi ɗo hay foof wadde onne kadi kamɓe ƴetta en charge yebti ɗum kala lewru beele kadi wawa neɗɗude wawa rewdela wawa duumade to ɗumgol moƴƴi Sar Abdoulaye Saar mi saminima no fewi mi juurima Sar Abdoulaye Saar denndangal sanciji kala ɓuuri hen hewde hande oɗo saaha goni koye gasde kanko kawle Abdoulaye Wallo Ndiaye en jetti en jarnidina heeɗiyankoɓe Weltare TV nane kadi ciftere musidɗo Ahmadou Issago Keɓe mo ganduɗa ko gorko mo mbatto gonnoɗe golle paydinde mantinide guitteɗe kumpa guitteɗe yewede ɗon Ziguinchor rottima jomum yo Allah hinmo yafom ha noma aljanna ɓoyen sakkanade mo dunade naga heddora kadi yewtere men budal hinmede ceerno Haalde Abdoulaye Sy enen cammina mbeɗen juuram no fewi so Abdoulaye Sall Pandiango jogui hen weltare e coftal hano ha nirta ni yette ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗoyta Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɗuflamnidinma Sar Abdoulaye Saar Ahmad Samba Lo golle man jooɗi peewi to wuro teddungo Madina Gounass e ko taari ɗum kala Jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gila to buuɗal yurmede ha e actualité yum kala ne keɗe e nder diwan o ene heeɗe ha ton to Rabat e ko taari ɗum kala ceerno Ahmad Samba Lo ko duwaniɗa musidɗo men Jayde Weltare TV taw ko gonnoɗo correspondant Jaynede to Ziguinchor en mbi allahuma amina ya rabbi ɗon ɗo Ziguinchor ndeweten jehen toon to leydi Gambie
ñawoore wonande ko fate ɓeɗon sukaɓe yaltunoɓe aduna taw jeeyi sababu ko siro ɗojjo ngo ɓe jarnano wonno korowane 2022 ha gaɗa kene tolno capanɗe jeeɗiɗo suka wasi hen fittandu muɗum nden ñawoore walla ngol kettugol dañino daƴede gueyi lewru juillet 2023 ɓamtiti ñalawma hanki o taw kadi ko siro iwnogo ton to ende jeeyi sababu ha ken wona sukaɓe hewɓe keddi hena sengiwi to leydi ndi gambi paɗena koto leydi Mauritanie gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mouhammeda Wuldu Abdullahi Saar mum sappo wontani ɗum ko ñamako ne lojja guite mum ha isla kay jeeyi sababu ɗiɗo dumunnaji kala wonno tan ko yeeso tribunal ene hette ñande kala caggal dukoli hakkude avocat ji état civil kame wonande heedanɓemo hakkude mumen zizo hanki noon jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi holliri fandare mum koyo taƴane duuɓi nogas e kaso ko wona ɗum ko noon ma en kettoye ɗum e nder kabruji meɗen musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbodj ma artan men e lappol hooreji leydi Mauritanie faade toon to Bruxelles gam tawtorede sommet union européenne e gueɗe batteɗe loweteɗe hen hakkude leydi Mauritanie e nder ndeɗon fandare Alhassane Oumar Mbodj. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullahi Saar kabaruji men ɓuuri cengtuɗo e nder leydi kono Mauritanie e ñalawma hannde o njeslaare nogas joyi lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati gardiɗo kono leydi kono Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani umimi ɗo ñande mawbare nogas e nayyi lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati yaɓat toon to Bruxelles ngam tawtoroyedemo oɗo sommet taw ko d'Afrique hakkude mum e union européenne bawɗo kadi puɗɗaɗe e ñalawma hannde o e njeslaare nogas e jeegom wono lewru taw kadi ko yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ngam kay hono ƴewde kay ngol ɗo lawol taw kadi ko biyetengol hono global gattowayi ɗum noon ɓe puɗɗoto kadi ko fuɗɗino ko gila e mayi ɗiɗi woni ujunaji ɗiɗi e nogas e goo ko noon tigui ɓe mbawi kono sosde ɗum oɗo taw kadi ko union européenne wawi kadi kono sosde ɗum taw kadi ko fandare mabɓe kay ko yidde way oɗo commission taw kadi ko européenne e wawde kadi hono lansude e taw kadi koye gaddugol ɗeɗon leyɗe taw ko français ha wonde e l'union européenne taw ɗon fandare mabɓe ko wawde wallude kadi e ƴellide ɗen taw kadi ko ɗen taw kadi ko wondiɓe mabɓe e hani e union européenne e ɓen taw kadi ko dawal hono gadanal ngal ko continent taw ko dongre Afrique nde e dende wawa kadi kono rendinde e ɗin secteur aji kono privé ha wawa kadi kono yawnude wona ɗen gueɗe kono arde kono numérique énergétique wonde écologique woni taaride e nder ɗen leyɗele taw kadi ko ƴellitiɗe ɗe walla ni ha e ɗen leyɗele gonɗe e taw kadi koye e lawol hono ƴellutagol ngol lawol noon to global hono goto wayi ene kadi wawa hono rendita koppereji kewɗe no fewi temedde tati taw kadi ko milliard kalis euro ɗo e fandare mabɓe ko ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi pour ɓe mbawa kay wadde kay wona ɗen golle hani e ɗen tawkol ko wadde wona ɗen kutorɗe mahgol en taw ko gueɗe taw kadi ko dumotoɗe taw ko qualité ji taw kadi ko moƴƴi jadduɗe kadi e jamanu e norme kadi kono taw kadi ko biyaɗo guila e rendo hani e taaridi taw kadi ko ɓurɗi kadi kono ɓurɗi towde foof e taw noon ko taw ko baɗɗi kadi kono taw kadi ko mbaɗoji kono gartam e taw kadi ko norme ko fatti e union taw kadi ko européen o ɓe mbawa kadi ono yumɓide ɗum noon ene wayno ɗen gueɗe kadi guila kadi ɓe puɗɗi e oɗo kadi kono sommet guila kadi hitande hono février ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hono Afrique o wawi kadi kono dañji hen feccere e ɗen koppereje ɗeɓe qimino wonde kadi aɓe balla ɗumen fodde temedere capanɗe joyyi taw ko milliard kalis euro e ngol lawol noon ɓe mbawi kadi wiide wonde kadi wona intérêt kadi ɓurɗo kadi ma wone kadi e yaaha wonɗe leyɗele ko nande kono Balkan en occidentaux en hani e Ukraine wondude Asie e l'Amérique latine wondude ɓe taw kadi ko Caraïbe ɓeɗo foof ene mbawi kadi ko dañde e wona e ɗeɗon gueɗe ɗiɗo ɗon oɗo noon taw kadi ko stratégie ma waw kadi wonde eɓɓude ko wawayno honde secteur aji kono joyyi ene woni hen taw kadi ko numérique ɓe mbawa kadi kono wadde ɗen gueɗe ko fate kala ko fate kono numérique e cadre ɗum taw ko réglementaire mum wawa kadi won ƴellide ɗum hanni e wawde rokku ɗum doole tigui rigui e ɗiɗogol ngol ko kiloment taw ko weeyo ngo hanni ko fate e ɗen ngal ɗon hono casal réseau ji taw ko énergétique wonde énergie renouvelable en ko nande kadi o session taw
taw ko ɗen kadi wawde hutorade ɗen oguirden woni taw kadi ko tiiɗo no fewi systéme kadi won goɗɗo taw kadi ko agroalimentaire en taw kadi ko duumiɗo hani en diƴƴe e won kadi laɓɓingol e wawde kadi ittude e wona ɗen kadi kono salteji en kala ko bonnata taw kadi ko taarindi taw kadi wawi kadi kodi ittude tati ɓe maɗa ko yaaha garta woni transport région taw kadi ko laaɗe diwno jordi en taw kadi ko gueɗe laabi taw kadi ko uruji en hani e ɗin taw kadi ko laabi ko wiyete pissuji taw ko aéro portier mum avion ngaji en e logistique e plateforme mum e multi kadi milti kadi modal mumen foof e ɗin kadi kala ko nandira e kadi ɗum ɗo kadi mbawi kadi wawde kadi wadde ɗum ha ɗo tengtiɗo no fewi ene fatti kadi e won hen nayaɓal ko ma wonde fatti ko cellal e sécurité e won ɗin kadi ko ɗum ɗo taw ko pharmacie uji bawɗe kono ƴellidde ha ni e wawde kadi addude e wona e ɗen taw kadi ko jencudi taw kadi ko leyɗele ɗe mbawi kadi kono toppirade kono ɗum fatti kadi kono jangde ha ni e wawde kadi wadde ɗin wittoji ha mbawa kadi kono yettade kadi nden jangde taw kadi ko wande fayida no fewi ene jaahi hen heblude taw ko batte fanniyankagal hani e wawde kadi kono wostodirde won en ɗum ɗo walla sosde ga woɗɗi ɗon taw ko réseau ji taw kadi académique e wawde kadi kono wadde kono o witto kala e o ñalawma hande o ñalawma hanki o woni hono ma baare toon dey ono oɗo procureur kañum général wawi wonde wiide wonde kadi e oɗo projet mo menoɗo hono ardata kono leydi ndi Mouhamed Abdel kono Aziz gila janvier ujunaji ɗi e nogas e tati projet oɗo kono fudori e o ardi noon e laamu ngu gila ujunaji jeetati ha ujunaji sappo e jeenayyi amo ardi nguɗo laamu projet ji tan wonano kanko noon procureur général wi wonde kanko noon awawi kono sokkede kono duuɓi nogas kadi kala ko jogui noon ko fatti kadi koppereje yo kebte ha laaɓa guila e ngaaluji ɗi ɗi joguiɗo ɗi yo kebte ha laaɓa ɗum noon moƴƴani e meɗɗo kadi kono ardade kono leydi ndi ɗum noon wawi kadi wiide kadi wona e ɓeɗon kadi taƴanama ko nande ko waɗi hen duuɓi sappo taw kadi ko ɓen menɗoɗo kadi ardade ko ɗonen jagorde woni Yahya wul haddamin wondude e Mouhamed Salem Wule Bachir ɓeɗo ɗiɗo koɓe mennoɓe ardade taw ko jagorde leydi Mauritanie e sanga nde woni hono gardiɗo kono leydi ndi o wawi kadi wono wiide wonde ko amanuji mabɓe ɗi ma won kono ujunnaji sadi ko sappo taw ko million ngaji sappo taw ko ogiya keso o woni temedere kono 1 million ɗum noon e kadi kamɓene kala koɓe joguino e batte ngaluji ken e foof yo fawi kono junggo Mouhamed Abdullahi Wul Ouda ko menɗo wonde kono jagolgal kadi o meeɗi wonde kadi taw kadi ko gardiɗo sinim o wawi kadi kankone wadde ko ɓen dañi ko kankone o dañi e ɗiɗon taw kadi ka wonde hay ɗin amandoji ko dañi Mouhamed Salem Wul Brahima Val ɓuuri andirede kono marki kanko o meeɗi wonde kadi directeur général taw ko Sonalek kankone o dañi duuɓi sappo waɗede e nder kaso wonde amende million ngaji kono 5 taw ko kalis kono keso o e kankone kala ko joguino e gueɗe kadi taw kadi ko ngaaluji yo hebte ha laaɓa ɗum noon wawi kadi waɗede e ɗiɗo kadi gueɗɗe wonde ma won kadi waktuji tati ko on procureur o ene waɗa eɓe gone e ɗeɗo ɗum ɗo noon o wawi kadi o ƴettude kamɓe wiide wonde ujunnaje wonde duuɓi sappo e nder kaso ferme oɗo taw kadi ko Mouhamed Wuldaf wonde Mouhamed Lamine El Oukay ɗum noon ko ɓe wonde kadi amanduji taw kadi ko million ngaji sappo kalis kadi keso o e kañumne kala ko joguiɗo e kañumne e ngaalu yo hebte ha laaɓa kadi o wi noon hono ɓi e Mouhamed hono agi joguinoɗo taw ko fondation biyeteɗo Rahma wonnene kay yo kadi fondation yo momte ha laaɓa kala kadi ko fondation kadi joguino ko ngaalu hani ko yencinno yo hebte ha laaɓa wawa kadi wattede e taw kadi ko gueɗe e bogne état oɗo biyeteɗo hono Mouhamed Wul Massambou wonde Mouhamed Lamine Wul Boubout wonde Yacoub Wul El Atik e on procureur o wi wonde kañumne ɓeɗo yo mbaɗan duuɓi 5 e kaso kañum e amande wonde 1 million taw ko kalisi men keso o e kañumne en kala ko joguino yo mbaw kadi kañumne hebtede e ɗiɗo noon ko gueɗe foof baɗaɗe ɗe ɗum noon ko kanko procureur o wawi wonde timminde ɗum kanko noon o wi wonde ko ngalɗo pellital ko kanko ƴetti ɗum kanko procureur biyeteɗo Ahmed Wulla Moustapha ko kanko tigui waɗɗi kadi
gaddi oɗo taw kadi ko wiide wonde ko ɓeeɗo yo ndewne kono laawol gardiɗo taw kadi ko safrirde mawde ɗo e taw kode e nder laamorgo Nouakchott o yillima ɗo nokkuji cafrirɗe ɗo helɓe ɓe gonɗo hani e ɓen taw kadi ko sumɓe ɓe ɗo gonɗo gam ƴewde kamɓene état ji mabɓe ɗo no goniri Saar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo woni togɗon e leydi kono murten e ñalawma hande o wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo Saar ndo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca gorko mo Saare Ndogo golle ma jooɗi peewi wiyede kam jawdi gonnoɗo hoore leydi Mauritanie yo tette haalaba ko hunde hawnide no feewi kono kadi ko ñawore yaari noon sen giwi to leydi Mauritanie tambiɓe ndenka e kisala ma jekkadde de leydi Maroc ɓe kolliti ɓe nangi laana ene jolni kene wona 179 migrant yinnoɓe faade toon to Espagne kamɓe kala koɓe Sénégal naɓe kono hen tato ene dutte jomumen e nder laana ka to Dakhla noon balli mabɓe ne tawe toon kono kadi hen 17 ko rewɓe 29 ko mineur en woni ɓe keɓani duuɓi 18 ɓen dadɓe ɓe kam ne tawe juuɗe ɓen tambiɓe nden kay kisal ma jekkade leydi Maroc en wondi noon e ɓalli tati dutiɗe jomumen e nder kaɗon laana to leydi Mali Conseil national de la transition CNT yowi nayo taw kadi ko jeeyaɓe tergal CNT ɓe noon jowa ko balɗe 30 ɓe garata toon ɓe gollotako taw kadi ƴettingal pellital ko gardiɗo catal CNT woni colonel Malika Diaw ɗum noon jeeyi sababu yowedeɓe ko hollirede ɓe jooɗima dumunna juɗɗe ɓe garata golle ɓe garata lulde tene kadi ɓe kujjaki holko saabi ɓe garani ɗum jeeyi sababu noon kamɓe kala ɓe jowa Mouhamed Aga intala ne wonde kadi muntala ne wonde Mouhamed Ali Aga Mutalahi nane kadi Akila Ikana Aga Souleymane ne wonde Aboubacry Siddika Kame Talib Sidi Ali ko ɓeɗo hen goni yowaɓe e golle mumen goɗɗo mo yowaka kono kay joƴƴinɗo letere mum acciti golle mum ko biyeteɗo Mamadou Diara Subu noon ko neɗɗo mo ganduɗa jeeya koya landa Ibrahima Boubacar Keita woni RPM koye tergal CNT jeeyi sababu noon joƴƴinimo golle makko nottuyademo ñawore leydi ndi gam tumedemo ko fati e banggue mbuñaari kanko yon gonoɗo caissiére sur sarɗejindo leydi Mali e laamu wonande Ibrahima Boubacar Keita on biyeteɗo Ishaga Sidibé kamɓe ɗiɗo kala jogori daroyade e yeeso suudu ñawore fake news woni fenade kabaru on ɓurɗo yirlade réseaux sociaux laamu leydi Mali holliti on kabaru gonɗani gam jofede peɗeli konin koɓe leydi Mali kamɓe wallidi men ɓe hinde groupe wakniére gam postude ɗumen baali e bey kewɗi gam foti hollirede baali e bey kewɗi ene maayi wiyede ko ɓen nangui posone mbaɗe woyndu nokku biyeteɗo tobron koto kame nokku biyeteɗo Inna Bogo holliti noon wona hunde wonde ɗum ɗo hen wodani woto yimɓe bil haqqillaji yimɓe gadda gañgu e ɓerɗe yimɓe to wona ɗum woni ko woodi ko Bamako to legal biyetengal to Bamako recrutement sukaɓe ko fati armée gendi leydi ndi taw koto legal biyetengal Tomi Korobogo heewi yimɓe noon ne tawi nder commune mo Sisa commune mo Bamako heewi yimɓe no fewi woɗɗani tere football sara stade Mamadou Konaté ɗum noon oɗo hen inde makko SF o holliti ñande alende kikiɗe ko nden wayi rangoyde gam joƴƴinude dossier ji makko altina subaka o tawi yeeso makko ko ene wona 150 neɗɗo kono kadi o iwi toon ko jamma ñande altine nde Allah kewinde yimɓe sukaɓe hewɓe kay yiɗɓe ƴettede armi guendiɗe ni gam teskede hewɓe kay ngala golle tene moni kala ene yiiɗi dañde ɗo golli ene yiiɗi dañde ɗo ɓitti ko fati e banggue leydi Mali wi haadi saybili woni hoore jaggaɗo leydi ndi ɓuuri andirede Sokela ko gala maygaw holliti laamu leydi Mali ene heedi caggal wonande Palestine
kame ɓesngu leydi Palestine kala ngam wallidi ɗumen e caɗele ɗe gondi oɗo saha mo gonɗen fama communiqué moɓe jaltini ɓe kolliti ɓe jaltini dingiral hewɓe kay taw ko jogitiɓe armeji ɓe noddirta seɓɓitiɓe ton to agel hokka ɗum ko caggal kay nde ɓen jinno hutorade toon woni piyande ɓe mbawi dartade ɗen gueɗe kala ha mbawi rewnede lawola to Libéria ko fati banggue sumgoji bannoɗi ñande 10 lewru octobre dawal ɗimmal ma laato kono ɗum wonata ko 14 lewru fandu novembre ɗum ko hakkude George Weah horeji leydi jaltuɗo kame Joseph Bouka Kiyam ɓen ɗiɗo jadata kanko George Weah kala temedere o dañi muɗum 43 piccal 73 so tawi noon ko Joseph o dañi kala temedere 43 piccal 44 nde kay goto e mabɓe foolañi goɗɗo ɓe mbaddi ko ɗekki kamɓe jogori yadude dawal ɗimmal moni kala e mabɓe nana ƴama lundo beele ene wawa tawtoyde ɗum to leydi Guinée Conakry woni koye sunare mawde no fewi ɗum ko jaltugol aduna hanki ñalawma biyetenoɗo Alhaji Ibrahima Kobaba kanko on Alhaji Ibrahima Kobaba puɗɗunoɗo wonande jayde wiyetede Guinée News kanko fuɗɗi ɗum kono kadi o yi aduna duuɓi makko kala so ndendi ko duuɓi 92 ɗum o yaltiri aduna toon to laaɓe caggal foftorde maggo o jeyno koye pelle jangguinoje e nder leydi ndi kono kadi koye syndicat ji gulɗi jaw heedanɓe walluɓe ko fati banggue jangde leydi ndi kono kadi naɗɗo kasoji e laamuji jawtuɗi ha tampina fewi on woni basɗo fittanmo hanki jayde weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe nel duwaw dendagal ɓesgumo kala ha toon to labbe kala sera lewona kaldigal e nandiral heɓama ɗum ko hakkude laamu ngu kame lundo ngo nden sifande noon laatima beele kamɓe kala ɓe gona e jaam ɗum ko caggal sumgoji jawtunoɗi e lewru juin ha waɗi fitinaji mawɗi no fewi kono ɗo saha kamɓe kala ɓe nandiri nde fitina e gatta ha laaɓa e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire ko caɗele teska e groupe scolaire taw koye savant de to yippugo ɗum no yippugo beya goo ɗum ko élevaɓe jeetato hanki jippinoɓe classe mumen naate restaurant gonɗo e ngal ɗon demal école nden ɓe ñaami ɓe gayni ɓe ñaami ko garba noon woni acceke ko ɗon e ɗon goto mabɓe kala woni lelade leydi ne firlo gam reedu musandu ɗon ɓe nawa hôpital on restaurant uddama loskoji ene jokki hen teskede Abidjan nder leydi Côte d'Ivoire ɗeɗo balɗe kala ko toɓoli cattuɗi no fewi jippoto toon balɗe tati ko toɓo jamma e ñalawma jeeyi sababu école élémentaire goto to yippogo kam dañi mir mum yande yane élève goto o noon wasi hen fittandu muɗum Nigéria taw ko ɓen hoɓɓe ɗanle ɗe ndewani lawol Nigéria naɓe jukinoɓe to Niger kene fotta wonde temedere jeetato e mabɓe gartirama toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Lagos kene fotta wonde 32 ko gorko 29 ko debbo 44 ko sukane hen bebbeji ɗiɗi ɓen dañi artirede kono kadi heddiɓe jukiɓe toon to ceene Agadez yinnoɓe yaade to Libi ene kewi ne keddi toon to RDC Congo ko rebel mo ADF wallidiɓe Al-Qaïda kañum ɓe mbaɗi jangu mumen ngun jangu noon ɓe mbaɗi ɗum Cotonou Kivu taw koye diwana Beni kene fotta wonde 26 fittandu woni koɓe mbari hen sukaɓe taw kadi ganduɗa ko sukaɓe tokosɓe dañi wasden pittali men taw ko hakkude jasiji kame laaɓe woni koɓe kutori to leydi Cameroun jagorɗo jangde lesre leydi ndi o holliti o winditi kene tolno e 1,500 enseignant jangguinowo jangde lesre taw kadi ne binditi lewru kala ne keeɓa jobdi mumen tene gonani e nder leydi Cameroun koko ɗanni leyɗele goɗɗe holliti noon losko mango maɓe mbaɗɗum hena sen giwi ɗon paden koto Uganda hakkude Uganda e Corée du Nord wonani metti wona haydara kono Corée du Nord uddi ambassade mum tawiteɗe to Kampala gam ustude fere ambassadeur uji mum kono kadi ambassade joɗi toon to Malabo lamorgo leydi Guinée équatorial ko on jogori kay ƴewtade golle jogorde golleɗe hakkude leydi Uganda kame Corée du Nord ɗum ko caggal ñalawma hanki o wonande ambassadeur mo leydi Corée du Nord gonnoɗo toon to Uganda biteɗo Jong Tonga
hakkande joɗodi e Museveni yoweri nden ɓe joddima toon to nokku mo mbiyata enerbe ene tawe kene wona 55 kilométre hakkude e Kampala ko toon galle lamorgo ngo tawete to leydi Gabon miñum Ali Bongo o ndimba taw ko biyeteɗo Fedrisa Bongo o ndimba gonnoɗo e armée gendi leydi ndi ittama e golle mum ñande 19 duɗo henna lewru ittimo e golle makko ha laaɓi yo joɗo e galle makko ko général Olongi riwimo e armée leydi ndi ha ɓuura kañumne heɓindade to jolam jaɓeri jeheten ko toon to Israël Gaza Palestine Emmanuel Macron horeji leydi France hanki dañi ñingole mawɗe no fewi ɗum ko caggal joɗade ɗum kene jolno e jonte ɗiɗi jangu wangu to Israël o yahani toon ha ganduɗa kene tolno e 50 France najone keddi e nder ndeɗon fiyande hanki noon hewɓe jonni jillu makko kono kadi hewɓe cofni gon jillu ɗum ko caggal nde o joɗodi e hooreji jagoɗo leydi Israël o wattidi yaade toon to Ramallah o joɗodi e Mahmoud Abbas o yeehi toon to Amman o joɗodi e roi Abdallah mo Jordani hande o yeehi toon to Caire lamrugo leydi Égypte o joɗodima e Abdel Fattah al-Sisi fandare makko ko ɓen otage en nangaɓe nde mbawata accitede kono kadi o holliti ndeɗo henna wolde bonde no fewi musde peeje ne mbawa darade kono kadi miijo makko ko tafde catal so tawi Israël jaaɓi hakkude Europe kam ene wondi e Israël ngam haɓade fedde wiitede Hamas hoorejo leydi Turki Recep Tayyip Erdogan holliti Hamas worɓe mum dariɓe ko gendiyankoɓe wona jihadiste en wona seɓɓitiɓe wona waɗoɓe ko boni darani ko leydi mumen gila tettede ɗum woni darde mumen Cisjordanie walla mbiyen Jérusalem wonande ɓen juukiɓe toon yanoɓe safroyde suka men kene wona joni balɗe 14 keɓani haydara e koreji mumen loni Anthony Guterres jonde hakkude diplomate uji kewɗi ɗum ko hanki o erima wonande wolde fiinde toon fiyande fiinde toon to Gaza jeeyi sababu ko mettingol ɓernde Israël taw koye jangugo Hamas waɗi kono ɓe erima ko ɓuri yawde yaccade nde combat o dartoto ngam wonande balle mbawa yettade safre ɓeɗo henna jamburu en musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en